page 222 et 223 ka tafsir al-Qur'ana de sura 11. وما من دابة ألا منتوكم في الأرض كليدي إلا على الله سيوناكو ألا فبي رزقها أرسك قولكم ويعلمهم أن مستقرها نيبير مكم أن kakun nyallata don nyallangal nyalorma wa mustawda'aha ay ruttorde makkum on kakun hewtitata don kikiide fo mo andi kullun foppo fi kitabin hino kander deftere mo binin bangina lawhil mahfuz won ko panda wa walladhi kanko Allah ne khalaqa samawati tagudo kam molidin wal arda ilaydi fi sittati ayamin ner balde jego konte alat fa ijuma wa kana harilati arshu arsi makkon adi o tagude kammongo alal ma'ina ka hore ndiyam liyabluwakum fi yujarribun ondara ayyukum ko ambo mo ahsan urata mo inde labina amalan golle wala in qulta wallahi sawi innakum ono mab'uthuna kun min tintebe min ba'dil maut imorde bawo mayde nde la yaqulanna alladhina wallahi wi ay ben kafaru yeddube in hada dum wanani illa sihrun sona bila yagal mubinun feñu dum walay akharna wallahi simin nettini kadi anhum mabbe al adaba lette den leti de arali ila ummatin ha e lajal ma'dudatin kontangal be sikkay me ronkoni la yaquluna be inna ma yahbisu akun jogiti lette den hadi de ara ala fam yawma yatim nyande lette den aribe laysa masrufan de wonali wonkitetede anhum gaay mabbe wa ha gajippoto bihim mabbe makano konko be lati bi mudun yastazi on hibe jalkita walen adaqnal insana wallahi istayni min medini neddo minna imorde kamen ga rahmatan yurmende thumma naza'ana refti min podi minhu e makko yurmende nde bimana min ittitine ma e makko innahu atawa yo kanko la yausun ko tajotodo kafurun yeddo dulla wala in adaqna wallahi simin medini mona ma anema ba'da darra ba'ulra massatu memu kamaka la yaqulanna o wi ay dhahaba sayyi'atu boneji ni yahi anni wi en innahu no kanko Allah afwan innahu no kanko neddo on la farihun ataway ko weltotodo nyaajo fakhurun bongowo awale nano wa ete illa alladhina sona ben sabaru munyibe wa amilu salati be golli gollel muji ulaika ben do lahum wadan wa maghfiratun yafiya wajrun en joddi kabirun mawnundi fala'allaka hino gasa an tarikun a accitay goy ba'da ma yuha ilayka yoga ende alqur'ana re wahinande ma wa da'ikun bitta bihi sabu mudun sadru ka berne mande an yaqulu fihi be wi'ude lawla unzila alayhi hanno jippo e hore makko tay ko gonga ko ne laado kanzun galu ona risal aw jaa ma ara ma hundude e makko malakun malaikajo kono gardamo gasa dum satta e ma inma anta andu an nadirun ka wajoto do nani wallahu alla ala kulli shay'in do kala ne wakilun ko dewti ko ayndo waylite am yaqulun kaabe wi iftara wonde afefindi alquran bol wi fatu adde bi ashri suwarin suratuji sappo pet min mithlihi yeru suratuji alqur'ana muftarayatin fefindadi onon kadi awa wado noddom manisata'atum kala mo tanjini do wawa en wallude min dunila ko hewta Allah in kuntum sallat ka swati gina ko gonga mo fa illam yastajibu lakum sibe notaki on be wadi dum fa alam waray ande annama unzila kunde alqur'ana re jeppinira bi ilmi Allah ko sabu gandal Allah walla ilaha e wonde ala rewetedo illa huwa sona kanko Allah fa hal antum tawsi'un muslimun on jebbiloto man kana kala latido yuridul hayata dunya hima fala ngurdan aduna da wa zinata ay cudaade aduna nu waffi ilayhim min hunnaybe men yobaybe men jonnitabe amalab kulleli mabbe di fiha ka aduna to wa hum kambe fiha ka aduna ton la yubkhazuna be do itantake kono be andu be perdi ulaika alladhina ko be won ben lay salam ala nabe fil akhirati kala hara illa an-nar sona yite hiden hande go isi avantiriyejo yeyi Europe ma America ma Angola golli fop nyaami fop wi kanyum kala ko golli ko yo hettoto nyaama to lanna nyando hewti lagine mande aray ko perdudo ko non dum dakati wa habita bona ima sona o konko be golli fiha kaduna to wa batilun haray ko mere ma kanon ko be lati ko yaamaluna be golla afaman kana e kon lati ala bayinatin do bangandi e mi rabbi morde ka jom makko wa yatluhu himo janga alqur'ana rende shahidun ko seditido minhu imorde alqur'ana wa min qablihi e imorde ko aditi alqur'ana kitab Musa deftere annabi Musa nden imaman nden ko de nyentinirde wa rahmatan ko de yurmende ulaika beedo yu'minuna bihi beedo ko beedo won gomdinobe alqur'ana wa man yakfur bihi kala yeddo alqur'ana min al ahzab imorde feddeji dim fo
fannar haray ko yitenge maw'iduhu won fodore makko ndey fala takwata ala to fi miriyatin indel sikitare wo kadi minhu immorde alqur'ana innahu alqur'ana alhaq ko ne gonga min rabbika immorde ka jomima walakin nakunitum akthara nas ko buri hewde yimbe bella minona be gomdina dum waman azlam ala fodo do toñude mimman iftara ha hetti on fendo ala allah libi e hore allah subhanahu wa ta'ala kadiban fenande ulaika ben do yuraduna ko be weebi to tebe ala rabbim e yeso jomi mabbe nyande wo yaqulul ashhadu seede be ben wi'a ha ula alladhina ko be won ben kadabu feno be ala rabbim e do jomi ala famela anatullahi kuddi allandi woni ala zalimina e do toñobbe alladhina ben yasudduna ben sakkan sabilillahi bantu ko allah ngol wa yabghuna